Timmoode haala. Too, higo am, mi hokkiima habaru juutuɗum. Do'aare am woni, ƴamɗe ɗe ƴamunoɗaa, a heɓii nootol keƴungol nder ko nanɗaa ɗo'o. Walaa seko, a woodi goɗɗe ƴamɗe ɗe mi nootaaki taw. Kiila a nyumay wi'ugo, e woodi fii feere-feere keɓtaaɗum e laawol anndal jaamanu. Koo iri maajum hollii Deftere Seniinde naa ɗum goonga? Aa'a, koo seɗɗa. Allah woni joomu goonga fuu, koo nder deftere, koo nder duuniyaaru. Walaa geddi hakkunde anndal goonga e diina goonga. Woɓɓe lincitooɓe no duuniyaaru wontindiri ɓurɓe anndal, ɓe tokkuɓe Yeesu Almasiihu. Non no ɗum ɓeydirta heɓtuki ko woni e duuniyaaru, non ɓeydirten heɓtuki manngu Allah taguɗo ndu, e faamu maako, e bawɗe maako. Saɗaa nder ɓernde maaɗa, a woodi wongol ƴamol, bono too, ko waɗi Allah ɗali halleende feere-feere e wanga nder duuniyaaru, bono konuuji, e weelo, e dullal, e ciya semteende, e ciya jurumɗum? Nootaaki ki Deftere Seniinde hokki woni, halleende e wanga ngam ngikku ɓii Aadama, naa ɗum Allah wanginta nde. Allah no ceniiɗo. Koo hande maa, Allah e hiitoo leyɗe duuniyaaru ngam hakkeeji maɓɓe. Kadi maa non no mi wiimaa naane, e timmoode Allah hiitoto koo moye tagaaɗo ngam kuuɗe ɗe huwi. Allah kanum jogii duuniyaaru, koo nde enen en paamaayi no Allah ɗaliri halluɓe ngaɗa ko ɓe ngaɗata, e timmoode o halkayɓe. Har e Ceyɗan hoore muuɗum, o faɗɗayɗum nder ngaska hiite. Nden o tigga laamu maako ceniiɗum ɗum re'ataa har abadaa. Higo am, e mi toromaa, waɗu ka lincutuki Deftere Seniinde seese-seese, nyumaa e dow, nden toroɗaa Allah famtinmaa, keɓtaa ekkitinol gongol e nder. Njaɓaa Yeesu Almasiihu warta kisnoowo ma, ngartaa ɓiɗɗo Allah. Do'aare am woni, njagganoɗaa Allah, mballaa yimɓe keerol balɗe maaɗa, nden kootaa wuro Allah, njooɗodoɗaa e Almasiihu haa abadaa. Min woni higo maaɗa.